حي على أنفسكم وبارك الله فيكم قبل الله منا ومنكم. أي دكتوراه فما تجارا وغيرنا نعم دي جانغان دي لابا دي جانغان دي يوكي دي أي يالله وطن دو كمان دان كي جمع بموت ني ورانا ينين كيون تن هجيب دي كمان دان كي جمع بموت يا رب العالمين. Ay, bayar berikan nom. Ini yang John Beviu tu kalau di nula do Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Dengan di nom, ya tu kalau di nula do, ko hu dan nebok kata hu intin deh, yang hu dan nebok kata hu. Lewata, yani, pala. Kuhu de maune. Mwane yewu tude fi kwa maune, konti lewata hu binare. Lengandi, yoni yang pijidang wande mak kankutu lalu sallallahu alaihi wa sallam kusapu makko wadiha si eneng hiteng woda. Kusapu makpe wadiha hande sitai woni yani singbi o annora l'islam si hewti e jamao o annora dina dengan di nom adu makbe adu de serade pao fitti kol annababe hewti peng dungun me dutudo adu de serade deng andi istuar di yeti peng hari jamao hino e nibe hino wuri e nibe hino wuri e wali dirgol tonyi dirgol waluda e hore lawano dengan di kumpulkan mumpun tahun no kuburan waktu besenan. Tapi wani besen itu, sabu nape Allah yang tini di jamaah eden nipe kenderan kaku eden nipe majer majer di jamaah om buru no emuru. Hari itu ko yani jamaah om ino hari anu dek hobo wani besen. Tagado betagado surtout la jurdo no ay no hani andude ko hombo woni benon sabuna so andale benon hare wata andude yaani ko hombo ko hombo woni mo wata andude ko hombo ko woni wani se edir kilawo hita yawde a anda tawno anda lawongol ma dum hay se anda suda kilawo kay ha taro ma suda kiya so ma hare lawo lawongol se wata don kare ko obligatoire e jamaao andugol finulaado yewtugol finulaado anda ko hombori nulaado e fiyonti waaw andude ko hombo on ji jokki fiyonti waaw andude ko hombo on ko jokki ala dum don ko benata kon ko e dispensable yaani haala taka taw kawna taw salande ko ko hombo nulaado makko harawo anda ko honto mawni ko honto ko hombo woni yumma makko maader makko masalan sukudin umaji pun tahu jangan dah aku tahu hamra jurdom hamra tu tahu hari kau yang tak hilang efek memang ehor memang fear wow harap yang ini fear untuk wow harap hebat jamaah hari yang terang yang mana itu yang terang aku tu betul betul jadi saya hukum yang terang di beroka di dalam mulu yang terang itu fear intinya hore mere yidinte den jamaa'o ko yani adunurado sallallahu alaihi wa sallam arde han ko ma jamaa'o wurima ko fi on yota ten fi dum non o mandi ile yoto de fi fata golnurado sallallahu alaihi wa sallam ko won ten non yoni non e fati ke yani be adamiyam goddum be adamiyam huunde burle moɗɗine ɗen e faati ke ɓe accirri en ɗum ɗon kañum kadi donc hino haanani en ka tawata en wawa yeƴƴitade ɗin piiji ɗon annden ko honɗum perduɗen mbaywonine feƴƴi yani ko honɗum woni ko hattiɗen ko honɗum woni ko tawata taqiri jamaa o ɓay feƴƴiɓe kam sallallahu alaihi wa sallam fikala noon eɗen andi eɗen fiɓi enen wonde makko goonga bandu makko ndum hino wirni kono ide gandi be mayal fi hondu non qur'ana ino yewti e wondema e
wonde o ton sikku be sa hindinaabe yani dan ko maybe la tahsabanna allazina utilu fi sabilillahi amwat bal ahya inda rabbihim yurzaqun dum sitay woni ben don hino dogi ngal to malal ben don hino dogi ngal to mura arey de gandi ni babi awla wala don pelleti no mari ko buri dum don pelleti de pelleti hibe wuri wala wadi kay ti de de hile de jula ko hon dum ko fewta wi en assalamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh dum don ida fili ko pelleti woni hibe hibe wuri hibe chuti hibe suti en hibe suti ko de golu de ko tebe ani fi meden don garay enen hiden jogi den finde don yo no garay ko tawta kon be wirnike baaw meden ko wonno arde kon feedo do wuri dum don tajiri en sabu wirna golbe sabu tawde bandu mabbe don ala hakkude meden dum don ko hollo ko sunna morana do wonande julbe be fu sunna morana do wonande tagado fu tentini ma julbe on sunna morana do hani wolande jamaa on yonno hare no yurde min den ala yani en yawten seeda yeddintinen seeda fi ko honno jamaa on wuriyno ande ko honum be ari yetti e be itti jamaa on mudum sabu na se ala no yetti jamaa on dum don enen hande kaw no den do hare en jotta no ko waawi yewtude sun ko ko wonde yewtude don e wi wonde ma لاتنو كي يعني لم تكن القبائل العربية الجاهلية المت ناهرة. دونك هاي صلوا على محمد وعلى محمد. اللهم صل على محمد وعلى محمد. ثانيا على أصواتكم. اللهم صل على محمد وآل محمد. نعم. لأني وندما لا تنوبي قبيلة أن أربو دين في الجاهلية تأييسو يعني هاربي ماري هدارة يعني هاربي دوغي هدارة كبير فكنتنا ولم تكن تملك أي تعليم harbi jogaki kala ko yete onno and gandal an ko ande ko ngandu ko yete gandal nam wa qawanin wa anzimatin wa adabin qabla maji alislam harbi jogaki kala ko yete juppodi kambe jahiliya fondo yani ado islam wa to faqad kanat mahrumatan من جميع المقومات الاجتماعية التي توجب التقدم والرؤية يعني هذه هي يعني على كلا كتا وتواوي بجنو ديار يسو كلا كتا يواوي بنبي يسو هذه على كفيو كنا هاي تهبل كم بأعلى نفيو نوتما كفاسكيكم غرنا واوي واوي نوتما كفيو yani inan gurundan organizana be wuruma inan gurundan jukodi mokki be wuruma sawo diri ko kala tawdo hino mari jaahu hino mari bibbe buyi ma hino mari famiji buyi ma hino mari jawdi buyi ko do won jogi tettuganga ma hitay hino laami ko do jogi tettuganga ko do jogi ardi ko do won neɗɗo ko do considera ka société mabɓe fewno on tuma donc andi ɗum ɗon hari inagurdan yuɓɓidiraɗan non walizalika falam yakun almutawaqa an tasila ila tilka alzariya alrafia minal majidi wal usma ko ɗum waɗi harɓe jortana noonka heɓugol ngal tettugal ngal ɓe heeɓi yani harɓe onno tamaw ala saabu gurda maɓɓe ɗan noon hari tamaw ala ka ɓe heɓa ɓantal sabuna neɗɗo si wuuri e hoore tooñe enen tigi sen daari gurnanɗan ka fewde ɗo en daari leyɗe wuurɗe ɗen e hoore tooñe laaɓuɗe en taway ɗen leyɗe ɗon ɗe ala ɓantal ko hon ɗum waɗi ɗum sen daari ɗo hande leɗɗe nde leyɗe men ɗen faada seen faala yinna e afrique foppa en général hay sen ittetee ton ko seeɗa nde tawno wonɓe laamaade ɓen ko gurdan tooñe yani ko tooñe ɗoni e laamorde e waawiri ɓayi hiɓe e laamu ngu hiɓe jogii doole ɗen ko kamɓe
ko ya wadu ko be faala ko ma dum be warma ma dum be sokama en suti ko hon to takaddu mo woni afrika pellete ala ala 60 ans et quelques de indépendance en te joni a arno de ni ben men ari ko be won fo be horno no me horno e me yehi kabe accu non ko be wadu no ko ko hande dum ko fo e hay dum ko boni na fere go dum go wa donc si yo to ngadi dum do sab na burna na hina burna won tan burna nizam na burna won tan burna e yuba dan e yuko di labani sab di ha ko to be hina mari hakke no wa da wo hita jogi hakke an tan ke tagado an tan ge neddo an tan ke wuru e der leddi ni donc de taw non non dum ko jondi ta ka jamaa donc Allah ka jonka ni no terto di be e hore ko be woni ma nanade ko yani e hore yani jama on hino wa le ni hino wa ino don se nda ni je yenti ti ga ni no ko ko saraha yani go hunde la o ne hunde ne tata ne wali e kemi se nda ri ka tata ka tata ga ne tan ka ku ya ga ni hino woni ko woni he ba mi kum hino sen no de le organisation hino wala dum to goto be hino jonnita yani hino tsamiya no wada goto be hino res no jonna faver yo respect saria o moses mo respecta li saria o pinution mu o hino wodi hino wada e le hore goto be donc ide soti ko hon no de te do le de kanyo kan won ko wori ni e takan to bo yar gol yeso hande be yi ha be hewto yi ka ko ka taga do mi jano ko ko hewto e ko pellet thari taga do mi jano ko ko hewto e ka be hewto don hande ko no e yi ko hon do ngad do non ko niza mo la ba do yani taw gol jonni tay go to be ha e mo dum arewa ku an aka kare jama an ka na mari fami bu ma ala fami bu ma na ma yo ja la yo ja ma pe ala do ko woni niza ko dum woni ko islam ari jonni jama o ko dum ari yani islam ko ari ko teddi gol ne dan ke mo la ko dum ari yani ko teddi gol ne dan ko yalti na taga do on e on for me le ha ille do ha ille uri uri ko puri uri ko min buruma donc bay ko min buri dole ko min buruma bay ko min buri fami ko min buruma bay ko min buri jawdi donc mi wada ko faala e hore ma donc ko dum la do sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bi ari be yalti ni en ke mudum naam sallu ala muhammad wa ali muhammad allahumma salli ala muhammad بني هو يمكننا أن نقف على وصف دقيق لحالة العرب قبل الإسلام من خلال مصدرين إسلاميين أساسيين وهي يواو دراجة تؤمنين في يواو أندون يواو فامود كهن عرب بورين وقادي الإسلام نعم بني هو أرنون بني وارمون يعني القرآن الكريم وهو خير مرآة تعكس أحوال العرب وأوضاعهم بدقة وشمولة يعني القرآن الكريم يعني نولادو عند القرآن الكريم بس نسأل أول في القرآن يعني عندك نولادو يعني قول أول في القرآن بس نكمل أولك وأدي القرآن دم benni wo qur'ana on kum ko darorgal wawngal e labbinande wawngal e banginande no honno no laabiri e no feewiri ko honno on go ko do wurno ado islam e himme qur'ana banginani en go wa ila mundum ma sadara alim imam aliin يعني قولنا قوي إمام علي عليه السلام يوصيكم في نهج البلاغ إلى نقلية نهج البلاغ في وصف حالة نعم حالة العرب قبل الإسلام في كبيوت في نون نو عرب ودنون قد الإسلام عرب بني وفقد ورد فيهما يعني جلي أدن دفتره تصريحات ونصوص صريحة يعني كو لابي
tan kasufu amma kana alayhi arbudum hino wenki ta hino fo ino holla en kono arbu wuruno qabul al islam kil jahiliya min su'i ahwali e bone non yani e non e bondo no e wuruno e non e yi bondi wa awda'in e non e yani e wala e pigi bondi wa akhlaqini e tawno be ala ne yi kanyum kan fi jami'il ab'adi wal as'ad yani har be ala non e bondo be ala ne nam wa bir nam dum do ko pare be ala dum do ko pay islamari won ko be islamu yani yaltini be o angal le dino jondi be ne jondi be nizam nam o ni mo min an an min an al arab ma mo wi o per rakh min an al arab yani min min wuld adnan yani wonde ma fi kala tam dir mo yotu den histoire mabbe yani hon ka iwo jodi mabbe din wa fi kala wonde ma o on arabu be me wi e honno e babira mabbe ko wi tero no adnan kad ittasafu yani bi sifa bi sifatin hasana ben mabbe mabbe attino be dum ko ila adnan e be sifo no sifaji moddi sifo no tawro be sifo sifaji moddi sabura kambe ko jokkuno be laami annaba be nam kono bay woni den don fetti be seli lawi mawbe mabbe den be seli lawi annaba den hande kay be naati e holno e jumpugol e naati e jumpugol faaleji ha dum don fooli be be holno be wawi yanugol ha tawta be yani ha tawta timiti gon be waalo to tawa timiti gon ala ko burbe yanugol paske histoire on aussi parmi un con effet arabe be yanono ha ka katata hatti ci ari ha tay goddo waway jibina mede yetta dum don asaira en ande histoire on dum don hari goddo na dal fi dum don no goddo yi wadi dum don so na kam wan yari yana ngal tv ban donc hay do wodi tike ko ma ma ben won no e mum ko be wodi tike dina ji anda ba be na wenni wo ilka itam ilka nu yam yam yukrimu na antefa ma ma be won na de be tidino be hobbe wa allama yukhlun al anam yani be sam yakhlun al amal yakhlun al amal yani udan hari ka be jam foto no be ngandi non no jaa e a da bon e hon no e angal won gol ne do mojo a de be jam foto no don un to no mo ba pe no si forno angal jam foto si be si forno e werno gol hobbe don se ngandi dum do fo bay ba ma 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 ben kam be hari dum fo be ci sam dir na wayat wa na wayat wa yu wa yu wa yudakhuna fi sabilil al mutaqad yani be wonno kadi kadi ko be wakkilo tonno e kadi e fi filde mabbe ne e fi filde mabbe ne ko dar tonno do be dar tonno be ne wakkilo fi dum non ulle ko be wonno ko be mudum e dum ko dinaji annaba be fetti nobbe nan wa ta halawna bi saraha al kamila idafatan ila bara'atihim fi fan sha'r nam wal fi fan sha'r wal khataba yani wonno ka nyen kan hinna wawo no ka nyen kan yawta de ma ma ka kan yari ko aden wonno be wawo no be yawti reji wawo no be yuku de jindi wa kanu wa tan wa kanu nam wa kanu hum yudrab bihim al ambi al mithal yani be lati no kan kan be ko pirtno be al amsila yani misal inno gole kari hari rawo no yoto de kari hari rawo no yoto e yoto de ma ma be latina ni ko be pirto no de mise e limpigi wasu ja e non no e chuchu e chucha illa annahum sona kam ya rabbum ila jani bi kulli zalika sabudum e ani hore ko ko fu e hore ma ma be ko marno di ma ji do fu kanu yu amuna min mafa yani min mufasada akhlaqiyya dan ala ma ladayhim min kamal wa fadilat yani hor ko ko min dum ngal bura do fo kam be de ci dum do fo be wal ni be nati e
honno be yalti e leedi e yalti e on be nizam wobbe be naati honno e boneji be woni tawbe be yalli buri abdo fu joni non nulaano sallallahu alaihi wa sallam ari tay be dingu e rangur dando gurna waawi waawi do donc o ali o yaltini be dum do o andani be l'islam l'islam tawta ko yorno ko be waata yornor gol ko jama o fo sufta ga o fo waata yornor gol fino yaltira e o honno e de niure de jama o wurno ado l'islam donc ngandi o don wala sallallahu alaihi wa sallam sallallahu alaihi wa sallam o do ko moye ko mo jama o haani e yewtude fi mudum anda fi mudum wakkilo kañum kadi jokka honno lawol mabbe ngol donc sen arti fi dolaro yami ka needi mabbe sallallahu alaihi wa sallam inen andi ko be pirta no be misal kambe no sallallahu alaihi wa sallam ka needi mabbe le ngandi bay woni de jibinama ko inde nokko be jonno ko ko muhammad bun abdullah kono de tawno himbe jogi leedi de tawno himbe jogi nurta de tawno himbe jogi no amana ko hondu wonno inde ko be bintama do ko ko al amin al amin yani ko alen yo hola si o hono si ani men inde non non de mufti bi do fo hande kare kala ko moddi gom tay mufti e mabbe yani goddo sumani hola do samdir ko do o jam futa ko o doñata o firtata ahad donc akontay piji moddi dum fo hino der hino kan der hola donc si woni ha dum do goddo hebi dum do hande kan dara hebi wala be dum fo paske fo ko dam do won donc yonno el wanni honno e be jonni be den don inde be meden be den don inde sabu hon dum sabu ko be tay ko himbe woni ade be moddi do be jonna dum non gel be wondi e den don inde be wuri be jama o ngel den e hen don hinde takki be inde mabbe den don ha l'islam on ari pay l'islam on ari lis onno be ari be non di jama o a tigi tigi on haray tigi tigi on de haray mi woni nula do e hore ko yani mi nula ma e modo alla nuli la mi modo alla yesi kala yo mi eto yo makki ko ko jokki non ko ko jokku do e bodi yaru bol be pi on la pira watti dira jam fonira yo makki dum do fu rew gol sanam yo makki dum do fu jokkol lan mi holla o lawo feo gongon rewon alla jabo yo wakkere ka Allah subhanahu wa ta'ala kono be ngandi do ko ni kadi ko ha honto e hewtanno be kambe be ngara rube ko ha honto dum sattuno e mabbe ko ha honto dum wonno ko metti fi wani ko inde te ko en ne wo ko sattu go ani ko sattu sattu e ko skam sattu go la sattu go batti go ko sattu go ko sattu de donc stai tum hari le wani e wurgol e on boneji don be woti dum non seitane judani be dum don ha woni dum don wawi natude ka wonki mabbe tawi dum don accitugol dum non dum don ina ko lanno be fi be gandi non sabu on e yani stem sira on histoire on yeti be on ko be gardo no mabbe kon ko be tambut no mabbe kon be fala na be moddere ni do buta jamaa are konno e hebo moddere jama o hino dogude na portitoro kañum anda ko moƴƴere on dogude yaha honno yani yaha e bone taw ɓe fo hino humpa hino faala andude ɓen ɗo ɓe batti ha ɓe yiɓe andi enewe jaka ko moƴƴere nden ɗo on dogude ma yaha bone on kamɓe ɓe arti ɓe gelɓe ɓe woni yani ɓe naati ka l'islam konon ɓe konon ɓe tetiri ɓe ɓe tetiri ɓe tetiri jama o ha onno eɗen andi histoire no yettiri onno ha jama o wawi famude buri taw ɓen no faala famugo taw ɓen hina beleɗe munɗe wonti yesso taw ɓen hina jahuji munɗin abdini yesso taw ɓen hina jahuji ɗin hulani parce que sen daari ɓuuri hewude kon ɓuuri hewude kon
yani aden yo ko salato do gonga on mo jamata gonga buri hewde ko yimbe jogi be jahuuji parce que accitu gol dum don ala hido metani le fi donc le gande non kan sen dari bay islam mo ngari ko hambe attuno gonga de taw no ben ala goddo ko taw no ben hino jeya yani hino wala hino kon yani no ada maccube ko ben don taw hon attuno gonga de non ala donc joginobe moyen dibe ben don haysi gom inan gom yani wodude gom de mabbe ko non ko buri hewde ko jabaano gom dibe be gandu buri hewde mabbe ko jabaabira be ko kafatir woni ko Allah halku nobe ay ay tay be gom de nani be saata fi gom ningo tani donc Allah tay ben don ko be reete be yitte fi yo heddi be waaw heddi de wodo buru be waaw de ko islam no karay sey yowtay filula do no yowtay den faray honno ko en yeddinti tun jamaa on yo jamaa e wakkilo waawen faamude fi mabbe ina e pay pum hebde mawde hebde sonnaajo waawen faamude filula do sabuna alaaka adna do ko haa en haanu en faamude tagaado fuu so pour jullo pour faa ko yaani wakkila go lan filula do sallallahu alaihi wasallam faray do wontan yontide nafa ay honno mi daro do mi ala duddinde bandu ko susi yeddindingo ceerno be mi ara be wawa en e bandi nande kambe kare do ko be feeram mumo insha Allah haray onno on yaafuto assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad Allahumma salli ala Muhammad wa ali